Wo ko honɗum moƴƴani lan ni ni, min ni ni ko moƴƴani lan ko si Halima arti. Ok. Si mi jombi goɗɗo goo kadi, parce que si mi jombi goɗɗo goo, on non kadi mi fuɗɗitoto woni e zéro. Ɗon ɗo e zéro, haray meɗen mari, oɗa déjà meɗen mari 4, meɗen mari 10 ans de mariage ni haray ko 7 ans, 8 ans o woni arde. Mimo anndi ko en mi faala, si mi udditi gite an ɗen mi ndaari, mi fondi e makko, mi anndi ko min mi miiji. Jooni noon a faami ko mami yewtude kon naane. Kanko kadi ne, so yiilam, miɗo anndi ko ni o miiji. Donc, voilà. Ko ɗum won toon. Donc, voilà. Kono kadi Allah mo yaari yo artu kadi. Ñande mi faala o mi jombay, parce que la mari debbo. Non, grand, grand, grand. Voilà, on paray non. Donc, haray wontanara. Haali ko faala ko. Yalla. Musidɓe, mi hiri kon fof mi lanndo so ɗe jam. Alhamdulillah, miɗen e jam. On cendike ɗo jooni vidéo Clims. Ex Halima. Clims no wulliti wondema mo faala ko Halima ko e artu. Allahu akbar. C'est que anndi, ko affaire dewle ni quoi, tu vois. Donc, mais so woni vidéo ji goo, mi yii vidéo ji goo toon, ko ma mi ara mi partage ɗi e abonné ɓe an ɓen, ɓe hi'a kamɓe kadi ɓe juna point de vue ji maɓɓe ɗin ko commentaire. Est-ce que eɗon woni d'accord yo Halima yilto ko Clims? Ɗo ni, Clims yi'ata, o nanata wondema ko Halima ko yilto. Parce que de un, so woni o yen jombi goɗɗo goo kadi, ko problème gooto. Mais kanko e Halima, mo goo hari timmi 10 ans depuis ɓe jombindiri. Hay o ndaari to Halima, Halima nde kono o faala. Mais enen fof men ɗon ɗen anndi kadi. Et puis ɗe anndi Clims jombi Halima, ɗum ko 2018, si je me trompe pas. E Halima ko yanno e ɗum, koko ɓe seedi ɗo, Halima waawi immitagol. Est-ce que mariage hakkunde Halima e Clims no moƴƴani carrière e kañum Halima o? Parce que pour moi, moƴƴana carrière makko on. Mais so tawi hihi Halima o accita himmugol ngon, o consentiro e mariage dewgal makko ngal, oui, moi je suis d'accord. Est-ce que vous voyez? Donc, écoutez-moi très bien. So tawi Halima inni musique on jooni, c'est bon, o wallini, mo waawi jommindirde, mo waawi yiltitagol Clims, o wonda e Clims. Hara affaire musique on, c'est bon. Mais so tawi Halima décidal taw retraitugol fii himmugol ngon, so Halima yo continue musique makko on. Parce que de un, e hi'i ɗo depuis 2018, Halima ko jommindiri kañum e Clims. Ha hannde, hannde ko Halima woni ɗo, ɗo ɓe seedi. Donc hari fii Halima accitama haalede few. Hay so tawi sike, hay woɓɓe goo sabu kañum, ha, Clims ko tawata sono faala signude Halima contrat ji, susata ɓaɗagol mo fii signugol makko contrat. Parce que Clims no privé mo e piiji ɗin fof. Est-ce que vous voyez? Donc ɗo en hi'o vidéo ɗo, mi yi'o vidéo ɗo hanki, e tawi mi ɓalta depuis hanki, ko hannde mi waawi heɓugol tan fii waɗa ɗum vidéo, e wondema Halima, e Clims o ko Halima ko e artu, hay biro makko noddi mo inni ko artir Halima, mais est-ce que Halima no woni prêt fii artugol? Est-ce que onon ɓe on ɓe lan ndaardo, est-ce que ɗon woni d'accord e Halima e artugol Clims? Point d'interrogation. Windanee lan non ko commentaire. Mi arta e motta vidéo, mi jaabo commentaire ji mon ɗin fof. No woni d'accord yo Halima yiltito Clims? Onon ɓe lan ɓe suivude, onon famɓe Halima ɓen, e famɓe am ɓen, est-ce que ɗon woni d'accord ɗum? Yo Halima yiltito Clims. Point d'interrogation. Donc, mi jenti commentaire ji mon ɗin, mi jannga commentaire par commentaire, je réponds. Donc, moi, personnellement, je soutiens Halima et tout ce que Halima fait, je la soutiens. Total. Kala ko Halima no waɗde, moi je la soutiens. Kala ko hiiɗi, moi je la soutiens. Moi, ce qui reste clair, mon combat, c'est la culture et sociale. C'est ça mes débats. Donc, force à vous. On est ensemble. One love à vous, mes abonnés. Continuez à vous abonner sur ma page. Vraiment, merci beaucoup. Merci infiniment. Ko on non ko abonné page on, ɓe mandi ñande o ñande, heɓa 1000, heɓa 2000, han 3000 abonnés. Donc, vraiment, merci beaucoup. On est ensemble. Donc, en ça, comme vous savez, que Dieu bénisse la Guinée, la Guinée, amina bi. Commentez, mettez sur le commentaire. Est-ce que ɗon woni d'accord yo Halima yillito Clims? Je vais retourner lire tous les commentaires. On est ensemble. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mi annditine on tun golle jokkaaɗe ɗen e oɗo centre ko Rukiya Dibrika. Haray ka centre ga, e kala hatonjinɗo e ɗiɗo piiji, wano marɗo problème, wano ko innetee ko wano jinna, seytaane, ñanne, dabare, marɗo problème wano fii jiidi, marɗo problème wano hella ka sonnaaɓe fii wano règle ɗi no tampinde mo, maa ɗum hella wano faiblesse sexuelle no tampinde mo, maa ɗum hémorroïde, so o tigi no mari problème wano koynte ko mbile, hara o tigi hulay, yaway seytingol, hoyɗe e koyɗi hulɓiniiɗi, mo mari blocage ka golle makko. Mi anndintina on kadi meɗen mari centre kadi wonɗo e Sénégal, ka ɓe nata ɗon croisement Niaga. Mi acca ɗon numéro ji ɗin, kala faalaaɗo humpitaade ɓuri ni, haray o tigi nodday ka numéro ji ɗon.